Ernam buuɓi mbaɗa tampani law ala noon an a mettani mi namni tan ɓe mbi kam ko ɗo han noon mi arno jewten hakkude debbo e debbo saabu yer o wona ɗiɗo e am ko goto e am machallah te ina jañi mette han noon mi arno jewten tawde haɗa yiɗi ɗum saabi Allah kalna kam tawde ne ko goɗɗum ko jakorɗa walla ko jiɗɗa hen saabi Allah hoto suuɗomi haalnam kala ko jiɗɗa haago or haago jama mi tottuma ha ɓernde ma ɓuuɓa hande ko ɗum wonɗo kosɗam hande saabu bani guelam gorel ngel mi yiiɗa haydara ko metti ɗum walla ko muusi ɗum kadi ko heddi ko aduna makko belamma tan jiɗmi hande kadi o wuuro ɗum par ce que yonti Aïcha chéri mi nani ko kalɗa ko machallah mais a yero komi jiɗɗomo yero komi jiɗɗomo saabi Allah ene laaɗa ɗum mi sohlidani yero goɗɗum yero komin jaltuta ko waɗi 6 mois ha min naata 7e mois te yero namdomo taw Zahra meeɗi ɗum ñagadema hay centime allahu hay une centime e meeɗa ñagadema ɗum ɗon Aïssa yero woni gorko moƴƴo jiɗɗo kam korsinɗo kam yero ko ɓurmi wadde choisiremo ko yero meeɗa noddude kam auberge ni boîte ni hôtel rien du tout omo yiɗi kam saabi Allah ene laaɗa mum ay ko wiyete jantal men ko sa yiilimo ɗumen yero a tawat ɗum toon wallahi mo waɗi galan tabarakallah machallah dani ma daw sinno wonano sa hunde mi wiya est ce que wona min sa ɓurma yidde yero fotana ɗo mais mi suusa wiide ɗum ko ɗum tawi mi haalde ɗum ɗo mais yero komi jiɗɗomo saabi Allah ene laaɗa ɗum te komi parɗo pour wondude makko saabi Allah ene laaɗa ɗum kala ko musnomi aduna fof momi ittu so Allah jaɓi kala ko Allah hokki kam momi ittu ɗum so Allah jaɓi par ce que yero komi jiɗɗomo alhamdulillah mais ala sona konko alhamdulillah ɗum ɗum noon hakkille ma deeƴi anani mi yetti Allah ɓerdam ɓuuɓi ayi ɗum ɗo jaranino kam wadde koyengal mi taaro aduna ha aduna hawra pour jañde ko wayni est ce que haɗa andi noon mawni jelam ngel yitere makko naranmi de ko ɗo o yanti min de ɓerdam ɓuuɓi ko toñde probléme o noon woni hande mi natti yi nenam hande mi natti yiide babam yero ko babam ala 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 ma chérie tinno hoto way ƴewam ko kalda ko mbeɗa andi ko gonga wonto yero tonɗe ma te inchallahu rabbi ne t'inquiète même pas mi wattama décevoir kala ko woni hen bawalam mami wat hen ne t'inquiète même pas ɓerdam ɓuuɓi ko ɗum tan jillutono on est ensemble quand même ya andu noon min woni an woni min Tija ay Tija jinnu ko kala e oɗo anani kala tumani ko Yasin ay Yasin ko yeetami ko mbeɗa wawi sodde ɗum ha saba ko woni ko ko an acciri mu noon min mi jaɓata Yasin no montoye dow hooram de trop c'est trop non pourquoi Yasin wondi ko yaɓade min Seyna Jon an o kewi an Yasin holko woni Yasin wona min yawi ko ano yawi ñanden dow ari ɗo ala ko wiyanima ala ko waɗanima pourtant min komi deppono makko ni sa yi omo watma walla ɗum wima mbeɗa dejji sababu nde ma e ƴewde yero e hirsude yero kono Yasin anda hersede min noon so are yam wallahi mo ruttude caggal ko ɓurtuɗo Deno wat ses Yasin si haqqille makko yeehi an ardil haqqille ma an Yasin berne makko welani nde sa berne makko welani ko ɗum tawi on waɗa komo
foti wadde min ko mettimu ko mi fawanimo ɗum ko mettimu ko kanko fawi ɗum hoore makko so toppitino noon gorko makko yilota ko goɗɗo ayi kono Yacine sikkat ko aduna o fof kanko timi ɗumen min noon ko waɗat yimɓe ko watta kam ɗum de sinno wona no gersumi ko guito yero mi lijjittu ɗum par ce que ko debbo no yam ni a faami a haali fof noon mi lijjittu ɗum de non sinno a ndaari kono yoro ndaarata an ardil hakkille ma jeenam Yacine bernde makko welaani te welata ma ɓooyi mettude noon par ce que jikku makko moƴƴaani o jogaani jikko debbo galle mais joni noon ko an waɗata wonde ko min so yero resi min ko wondi kam heen min hay dara so darima ɗo tadi fof wiya ko min resani yero walla an resani yero so toppitinooma gorko makko yero ma res goɗɗo min moom yoro ko yoro yiɗi fof min miɗo hen ko yoro yiɗi fof min tiijat miɗo e nder mais noon il faut mbaarda seesa he to yaha toon de min ko an kersumi heen ɗum waɗi mi yahata toon sa yi mi yahani toon ko an waɗi ɗum sinno wonano ɗum momi hollumo komi debbono makko ni Yacine fotani yewade mi taw o yewata ko anani ala probléme ya nder tan mamin yewta ya nder ceya yew galle o copain welani ha welani a dekkoni ko dekkoni mi kadi no si a dekkoni mi aɗa jogui droit wodde bamma an onon information holɗo ƴettuɗa ɗum holno wima min e bamma komin waddannoɓe walla komin haɓannoɓe an e bamma kon haɓɓe min mi nani ka baɗɗo makko face à face te mami haalane hande hay miruji ɗi ne kaala kadi neɗɗo wiyata ko mi waɗi ala guitowo kono mi waɗi ala gandowo kada haala pay ka gaɓɓule ma tan boy nani ɗo aɗa waɗa trompé o aɗa naata e ko ganduɗa a anda a nani haala tan a famani aɗani min kala no mbawmi waade aɗano welata ha min e baba min kaɓa walla mi itta junggam mi fiya baba baba e mère o kamɓe gonno e saale eɓe mbadde seede tan dugo te min mboɗo andi tampere ma baba mboɗo andi baba no way so siki gasi omo wawi bomi fiide ɗon mère o tawde noon mi tawama action o haade ɗum fof wadde mbiyaɗa jinga non mi jingani c'est juste ko mbaɗɗo wiide histoire o e hooram tan mbetema pa woppu mère o arta e yam c'est juste ça ko ɗum tan boy barke sippirake muynere sono barke ne sippirno pinɗo fo ronole hen mi yani yo barke kono barke heɓata koye kosam en yummo kono ko ma nene karbiyano baba ɓiɗɗo jibine wona padio gacci bamma ko bamma a ala droit haalde dande ma ene yaaha dow e dow bamma saɗi ɗi noon barkinde ƴeew moppen kan ɗon haala aɗanni an neɗɗo waɗata expliqué ɗo aɗa naata ɗo bamma yumma nenema non ko enen jadata il faut mi haalama gonga kaalido mais ko mbimami ko ala ko mbawra hen ittude no kaldirmami ko ni yaari kala ko ganduɗa goɗɗum andu wona ɗum wona ko anene hokkonami ɗin ɗon haala joni jiiɗa ko eɗen jaada mi haalantama gonga an kala ko mbaɗɗa ko ɗum woni ko moƴƴi ko hay goto dañani ko a wawa dañi ɗum jimmi ko ya jippintation ma o ganda bamma ko jinnaɗo ma c'est ça e sayi joni gasi a haali wona todiranno conseil mi nani no a nanata ko ɗo rewata reftoɗo henna kono mami haalani gueɗel gotel bamma wawa jibindemo kanko tan wawi jibindemo aduna firtota ko mukk ha an duttoɗa jibina bamma ko bamma tan o duttata wonde te omo jogui droit resde ha rewɓe nayo boy watte c'est gasi a yiɗa gonga non watte affaire resde ko woto nat toon pourquoi pas woto nat toon tuje tout mboɗa andi hunde foof mi ala probléme an ko ni tan gaccirteɗa cikkuɗa c'est bon mbarko jam ko jam ɓolo min kam aɗa andi ala ko noddirtumami sowna jam an kepto eyyi baba galle komi jinnoɗon namdadema an min holko mbaɗnami
e battan ni mi anda e battan faman holko mbatmami walla holko jawɗa yam ha ene ya aɗa resoya debbo ha mbaɗɗa tan ko mbaɗɗa ko en gros jarani ko mbeɗa rewa hen mbeɗa refto saabu an ɓuurimi andude ok ko addi kaɗo haala baba galle ko addi kaɗo haala ko adi fof min a jiiɓi kam a jiiɓi sukaɓe ma a jiiɓima an e hoore ma jaran kala namdomi saabu aɗa andi fof ala hen fof ko majjuɗa ko adi fof ko hoddiro Allah go diɗo bello mataw Allah winoma mi resa lembel haɗa kam ma jiɗi tato bello kadi koye ma Umi Yasin somi resi lembel ko sababu nde maɗa Yasin haɗa kam resde lembel ça fait combien de mois min e ma min ndendani leeso ça fait combien de mois aɗa yeeya kam ka diryanke so mi lelima nder suudu jalta saaɗa somi waɗima hunde tikkoɗa ɓuɗɗa suudu ma mi lelo e nder saaɗa ko bernde jogimi komi neɗɗo deuxiémement komi gorko te mi teskiti gila nde mbamma yalti aduna ha joni nden teskitmi Yasin toppitaɗe faaɗa e yam ndeno ariti haala so ñawi yo nanɓe cellu wadirani ɗum pour mettinde bernde ma wadani ɗum kadi pour vengeance mi waɗanirani ɗum pour haydara ko Allah hoddiri sinno ko manquement tan wonno tawno komi resi gila ko boyi mais ma taw Allah hoddiri ɗum eyi kono yoro min so tawi mi waɗima hunde nodda kam kalna kam mbiya min de ko mbaɗɗa kam ko ɗum ɗo welani saabu min aɗani min mi tiiɗani hoore te ala fof kirdukoɗen haaldude aduna kadi min e ma ɗo dewduɗen ɗo hande bientôt duuɓi 30 eɗen ndesodiri duuɓi 30 ko manque hen ko seeɗa ala foɗen dewdani haydara mo humpanima haydara ma humpanimi gila haydara wonani haydara ha woodi ko woni hande wadde alhamdulillahi rabbil alamin somi waɗima ko welanima noddam kalnami goɗon konngol aɗa heewi artirde ɗum kadi e haaluji ma gila haydara wonani haydara eyi arsugo ko Allah tan jogui ɗum hay sa fini aɗa lelo arsugo ma arat tan c'est vrai hande ko dañmi ko sababu nde ma nani hen kono Yasin gurdam wona jawdi ana yejjitat gurdam wona jawdi l'argent ne fait pas le bonheur te sincèrement min kam anniyam wona min e ma min gona ɗo aɗa haala ou bien mboɗa haala pour mettinde bernde ma ko waɗa ko Allah waɗi ko waɗi ɗum ha paari ewo joni kam no mbiɗa ni juuɗe heeɓi dande ruttade wodani a resi nana jogori arde e galle he hay goto anda mbadini jogori ardude a waɗi pertude sukaɓe ma e foof hay goto anda jomum no jogori ardude ko jam tan ete won goɗɗum ko jinmi haalan tan wona magasin en gonɗo Grand Yoff fof jinmi ko rokkuɗen ɗum deuxiémement mboɗo yiiɗi taƴandema billet sa yiiɗi jaaha Dubaï wona reddudema noon wona pour dokka kam temps min e lembelam tawat ko sa yiɗani kadi haalna kam ɗo dal ɗo gonmi ɗo pour l'instant mi anda taw ko jiɗmi e ko gañmi pour l'instant mi anda façon je vais voir on verra bien mais pour l'instant kam hay décision goto mi waɗi trop parce que je suis perturbée ɓuri an no mbaɗɗen jehen Almadi jetten fof goto ɓurɗen yewtidde a jaɓi
Ousmane njahen almadi men fayi a almadi a Naam. Bida halum. mi winoma ya yaltinanam gutejan komi jahawɗale sahra en wona mi winoma noon hol guteji min jaltinon min hoto woni Joji ma baldu ɗi jaltinɗaɗi. eyyi Kañƴe fof mi nani ɗum uddi ɗum ha tiiɗi. Point. Koygal ma a buudani ɗo yaada ɗo waloya toon jima. an o ko nawlema o ko debbo hono ma Hani wala hen. aɗa heewi sabarade yaltinanam tan ɓuura yaha Heewi sawta. a heewi sabar sincèrement aɗa heewi sabar ya yaltinanam ɗum ɓuura yaha Yero mi yaltinani. Comtiɗi komi coɗɗo ɗum. Ananta? yasin mboɗo muuli allah A wawa molde Allah. o resama ha paari han Haajam. Allah nene wawno men. zara ko debbo hono ma anani no mbirumami ni est ce que anani ko kalantumami ko a wawa hadde mi yaade waloyde toon a wawa oto jeew ni waɗa ɗum ɗon Yero so wona gongol hande de ala hen. Hande a buujanama hande. Comtiɗi komi ƴettuɗo comtiɗi cogmi ɗum e nder armoire cogmi armoire o ɗon kadi ko tum caɓe mbele ɗo joɗɗi hen. Ɗum joni gartum comtiɗi fof ɓe a buujan nde. Sa yehine ma hande kay ɗo so wona janggo wona hande. yasin toton caabi armoire Mbiɗa ɗum toton caabi armoire anon ko dokkumani ko ɓurti caabi armoire o mbimami koɓe tottanima hande ɓe tottanima janggo. ok solution toujours no woodi taw ko ɗum ɗon to faɗa solution toujours no woodi faɗa noon solution toujours no woodi addu caabi addu caabi yasin Waɗan mi wayi addu mbimi mi tottani addu caabi ɗi yasin hande addu caabi ɗi janggo addu caabi ɗi yasin totom caabi ɗi totom caabi ɗi totom caabi ɗi mi yiɗa haala janggo hande ala hen suudu ndu woni ka yewtani ayi han hande ayi han janggo billahi wallahi a wawa hadde mi yaade lawol non ɗon an a wawa hadde mi yaade eya wawa hadde mi yaade lawol non ɗon nawtomo mbiyama a wawa arde hande ala hen totom caabi ɗi yasin nawtomo mbiyamo hande a wawata arde saabu a wawa arde way Allah tew ka ɗum woni komi wawa mo andu min so tawi ko ceenere wona min holloo ɗum hande da yatan ɗum Thank you.